hande ko le 1er mai 2023 on gonden ko do en e nyanga edi do koy do bak nyanga edi gonden won ji sertaji ni jola nyanga edi ko ga bangi sen ta cioga bangi pa en tulde gal mais o do en sa mo gonden do en gonden koy tolnde gonden koy tolnde tawi ko pont au juste pont nyanga edi o en ji no way presque a 12 pieds ko woni ko der taw jidane dowdo parce en jeewi do joni ko 3 pieds woni do ga bangi taw jidani do jodi do en 3 pieds woni do 3 pieds goddi ngoni e der ndemdo makunto 3 pieds ngoni o e bangi auto pose en ji to bangi pont o rosa yimen bay rodi dow yimen bay rodi dow ha tacci o e bangi daccita ka prani men no biino den ni aussi ko programme CSE no biiden nyanden ton to nokku biite do gede village to enne ko CSE kadi jogi o do pont o do ne yettima presque do pont gede village yetti do kanje fonde do wa rewde ha jofo o e bangi kono otoji wala sertaji battani hen taw rewde o do saamo kalten kono kam ene wayno so tawi projet o wonno ko koydol no biineden ni o do ne wonti gonga deja hankanti yetti formate kadi yetti mo do ganda ka mankanti ene wa wiyete alhamdulillah rabbil alamin daminede belma golle de timmu dum non gonden koydo bak o do kalten ko le 1er mai 2023 tawi nyalawmo eden gandi ko lendi woni manam nyalawmo altine deja do gonden do dow bako en jifode deux voitures nen do enne taw jidani e fodde charretaji didi nen do taw jidani bebe dum do deja so yari ni woni to bangé ziaro wala gede gabbiide hen hunde de ma satuno feewi wadde pont o do so wadi ma warrali ummaade tulde gale fay oga bangé ga non sen tacci ne wadi gure kewde de ganduda nen oga bangé feewde hakkude maaje wadde do ko nokku mo ganduda ene moddi wa wadde pont dum don jeete ko e ko jokter taw jidani e pont gede village njum kam deja wadi pont to de bali wadi taw jidani lawol hakkude maaje feewde tonto nokku biete demet donc men jokku yettu en sede so tawin je haa e bangi so Allah kulam do jamm donc déjà pas ko wadi départ en ji joni jofen oy bangé mais l'essentiel ko ganden dum do koy projet ji di ganda ko der département Podor parce que nyanga edi woni kadi koy commune Bododel taw maire eden gandi oy instant ko biire amagnan dum do non joni joni oy bangé no biire ni ko nyanga edi do joni koy bako gonden eden pay bangé mo ganda ko tulde gale woni jengten do godron o wadde hay gora kam namdora ko est-ce que ko halete koy portable ji c'est vrai wala c'est faux non c'est vrai au pont on est déjà koko pari koy bak o non gonden ko bak o nodo hande be jidi bak o natudo wonde lomto pont taw sene dari jam nyalaw subaka kikide oto ji la même chose déjà en ji papa o ko ambulance woni do eden gandi ambulance des fois ko jolnata malade ko tan ara do déjà ko tardement donc dum do yenne ko ko gedal bangal faide ko gedal kadi modjal no feewi do ko ambulance poste de santé nyanga yeti taw ko kanyum woni do kanyum gonduden do ni e do bako bimi déjà dum do tan taw ko malade joli hen déjà ko tardement kono sinno joni ko pont direct wonno eden gandi joomu jolla hen tam ben dum do ko exemple mo ganda eden kuccin hen direct wadde pont ciftinen ko CSE kambe mbada dum kono ko balalal e balal laamu leydi e Senegal e ndedo hitande ganda ko le 1er mai 2023 taw wodo sa woni lamdo ko Macky Sall donc enen no njirten gede de ni ko kawarten ko non kalisten sen ji cadele en kalat mais sen ji kadi buri baade ni ale sab kalne bandirabe donc vraiment khalifa bandirabe ji po nyanga yedi kambe fo yo bi yo jofir e jam to bangue finition kambe fo yo bi yo arde ural arde cellal arde kadi bamtare ko wada ko anni gondo heno Allah totto dum yimbebe dum non ko danima info ko khalifa woni camera o e seydi mamadou dia ko musido mon abou ndjay assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.